Eɗen njetta mo Joomiraaɗo mo pittaali men e arsukaaji meɗen ngoni e tamande mum. Mi salmini mon banndiraaɓe renndaaɓe nguurndam e oɗo aduna. Enen ɓe Joomiraaɗo fottitinta konnguɗi muɗumen e ngoɗo renndo. Ko wasiya feewde e denndaangal renndo, kono kadi ko jeertino. Ko musidɗo moɗon Jibi Ba tunnganto on ngel ɗo jewtel. Mboɗo ñaagi on kala kadi keɗiɗo yewtere nde ne waawi waɗde abonné to bannge YouTube men, to hello men wiyeteengo wonde Pompodiral TV, haa to bannge TikTok, to Facebook, to banngeeji ɗi kala. Banndiraaɓe tedduɓe, innama aade ene foti faamde wonde hokkata ko Allah, haɗata ko Allah. So tawi neɗɗo juumaani, o foti ko wonde muñoowo e kala sahaa nde wonno Joomiraaɗo o wondi koye muñoowo. Sabu kanko ko muñɗo, omo yiɗi muñoowo tigi rigi no haanirta ni. Ko ɗum waɗi eɗen keewi artude e konngol, dañal wona malu, baasal wona kiite. Ko heewi noon, hakkillaaji muɗumen mbiftaama, ngabbiniima dañal aduna. Njejjiti jibinande, njeebiima ɓinngu moƴƴaagu, ndimaagu maayi, fof noon waɗi ɗum koko wiyetee ko wonde annabi mbuuɗu woni kaalis. So tawi neɗɗo hokkira hakkille mum ko yo serdu ko moƴƴi ko boni, walla ko rawni ko ɓawli, hakkillaaji ɓurɗi heewde e ngoɗo renndo walla e oɗo jamaanu hannde mo njiiɗen, ko ɓuri en heewde banndiraaɓe tedduɓe koko yeebi walla koko yeeba. Nde wonno hakkille ɗeɓata waade kono abbere iraande walla aawaande e leydi, toppitaande haa fuɗi, toppita, reena, hisna, haa nden abbere walla nden foɗɗere waawi laataade lekki mawki ki ngannduɗaa wonde janngo ɓesnguuji meɗen wonde ene coro e les kin lekki, ene kuutoro ndin ɓuuɓri, kono ene kuutoro hay cammalle woni leɗɗe kelooje e kin lekki ngam wonde huɓɓirde walla mbiyen walla defirde. Nafoore kin lekki wona huunde famɗude, gila e ɓiɓɓe jibinteeɗe e kin lekki, ɓiɓɓe ñaameteeɗe, haa e ɓuuɓri mum, haa e leɗɗe mum kuɓɓeteeɗe. Hakkille foti ko ayneede, fotaani dudneede. Ko ɗum waɗi so tawi neɗɗo ardini hakkille muɗum no feewi, ma o faam o foti ñaagaade ko Allah, o foti wallinaade ko Allah, o foti ƴettude semmbe makko e doole makko fof, o fawa ɗum koye Allah subhanahu wa taala tedduɗo. Ko tagi en wiide ɗum, so tawi ko neɗɗo gonduɗa, ƴettuɗa doole ma e semmbe ma e kattanɗe ma, pawɗa e joomum, sa ñaagimo mo hannde o hokkima, sa arte makko.